Aduna ɗo o hiyay o nanay. Hey, hey golle. Alpha Condé no yahi Congo to moƴƴintingol hakkunde laamiiɓe e laamaaɓe. Wo fii no ɓuttu arira e leydi Congo. Ɓaa ɗon anndi neɗɗo fuyanteejo kadi no laamii ton. O yaltuno nde ñande ɗo o wi wo si yimɓe makko ɓe ñinni yo waɗu troisième mandat. Wo haray o waɗay. A inna hande goɗɗo inni yo goɗɗo waɗu troisième mandat. He! Wo non ko Alpha Condé kadi yehi ton fii yo ɓuttu. Waɗuɗo troisième mandat, tawa on ɗon ko kural itti mo ɗon. Ko on yahi moƴƴintingol nokku goo. Anndi ɗum ɗon na ko ɓe imminayno Sékouba Konaté. Kala ka élection hoy fuma fuma Cameroun e ɗuma yo waɗi, o yo yaw observe fii ko laaɓi yo yaltu. Musiɓɓe. He, mo ƴoƴaali aduna, ko hay laakara o ƴoƴoyta. Parce que piiji ɗin fof ko ɗo, billahi wallahi. Ko ɗo ndaranta hoore ma. Ndaare piiji. Waruɗo yimɓe ko waɗi, wari yimɓe. Ko on yahi wo moƴƴintingol fii ta hawre waɗu e leydi. La ilaha illallah. Ye! Mi anndiniima, kono e no yurmi, wonaa ɓe wareede ɓen ko leñol gootol. Wonɓe e laamaade ɓen ko leñol gootol fayda. Ko ɗum kadi. Ko mbo perdi ɗo. Ko enen mari ko bonata. Ko en muñño. No yurmi ha. Billahi wallahi. Tawata hannde ko Alpha Condé. Lagine si ko leydi goonga non. Hara ɓe jooɗiiɓe e hoore men ɗo kadi ko yimɓe nunɗunooɓe, feewnooɓe, kelɗunooɓe. Alpha Condé o ka wonno warayno o yahananooma, o addaama, o sokaama. Ko o waɗi ko. Parce que hannde son hiiɗe woni ka wonɗen ɗo, wonda sansa, fena fenta, waɗa disu partiji politique, wara yimɓe, ko bone ma Allah yo. Ko parce que o feewa, o nunɗa, o yiɗa ko moƴƴi. Si o jaɓuno 2020, o respecti konngol makko ngol, a waɗi duuɓi 10 e hoore. Duuɓi 10 ɗa laami e hoore fenaande, e hoore rufugol ƴiƴe. Immora doy, jonna goɗɗo. Goɗɗo validatano coup d'état makko. Ayi, coup d'état ko waɗa goɗɗo validatano ɗum. Kono yi, neɗɗo, ay, no yurmi sa. Jooni enen hay mineerɓe ɓen daɗata. On yiigoy, ko ɓe nango poobo e penu. Paykun kun duuɓi 17 ɓe bugo kaso. Neene makko haala, baaba makko haala, ɓe ronka. Tawa ko fure makko yaltinte ton. Fulɓe Fuuta goo kadi yalta to wi'a a faamaali. Non, non, a faamaali. Jooɗiiɓe ɓen tigi no ɗaɓɓude no defandora. Pullo Fuuta goo mo Allah meƴƴoyta ka koose yiite. On no yaltude wi'a ma an a faamaali. Ngol leñol men ɗen duwa dartitaade ngol sabu deeli no heewi hakkunde men deeli. Ko ɓen haɗi yaaren yeeso. Hannde ko pullo haɗi tamondiren kon fof no woodi deeli hakkunde men. Yimɓe fussaaqiiɓe, jokkayɓe welii fotii tun, ko welata ɓe tun. Yimaama, kala ka paayaagu woni, ko ɗon ɓe woni. Mbelan wonki. Hein? E faaminɓe ɗo kañum l'islam ko kañum jonna. Yimɓe ɓakke. No metti sa. Alpha Condé hannde no jinda, no sirkila, no waɗa ko faalano e galleeji mum, no ñaamude milliardji mum. Woɓɓe goo ka naari no jooɗi, no nokkude, nokki haa ronki. Ɓiɓɓe mum no janngude e lekkolji ɓurɗi kelɗude. Annda jooɗi ɗo, ɗa jiɓi anndude si lewru maayi, sa heɓay saaku maaro. Hay nay Lagine ko leydi baaba goɗɗo, na leydi kafu. En ngaɗoto anndude. Korum ngam beɗum ngam mo kala intérêt mum, en ngaɗoto anndude. Na ɗum na Alpha Yaya no moƴƴintingol Congo. On yiigoy kamɓe. Fen ɗo kay. Omo ɓeynta ɗo Lansana Kouyaté. Na on kadi arno jindude o moƴƴintina. Sékouba Konaté ko observugol élection ji. Doumbouya no laami, Alpha Condé no yarde Congo. Pullo Fuuta. En gaynaali. Ɓaa tun ko sifa koye ɓer koye, koye jikku koye jogi ɗen. Korum ngam beɗum ngam en gaynaali. Billahi wallahi.